Dolfulbe feññiɓe gonga nder millo saari. Wara Zil Sissoko, Wara Kulbali, Abda MC Dembélé, Haruna So, Hamadou So, Gensa So, Zen So, Lil Big So, Somen Sar, dédicace tous les ghettos Warriors Mello Sar, Mingari Mingardi ko rappuruji baylidi, Mingari Mingardi ko rappuruji baylidi. Ɓe puɗɗori ko rap, ɓe gandi ɓe mbawa rap, ɓe doƴini rap, ɓe kucci e jaare yagal hardcore namdi ko gorko jusɗo ret, waɓe no jalal fulɓe génération duudal fulɓe caggal on cuusa deedi mi inniri onni ka geluji mello so rap tan mbiɗa hettino bewɗo so hardcore mbiɗa hettino big so rappuruji mello e hewde holmo bewɗo suuɓi woni junior muɗum so wana big so somen sare mami rapu rap ha yiɓɓe rewɓe worɓe mbiyami wonni big onon añɓe so mettini mi wi on fils de bitch wona yiide guite addanimi wiide on fils de bitch andu an so bewɗo nangima wattuma ko no waɗi oɗo bit haɓɓata mi fiyat sido mi fiima kadi mi warat raburuji mali to mello sifa gaynataɓe hay waji fewnataɓe ɗo yonti fiito becce kono tinno rento bewɗo ko gorko jambaro joguiɗo kuretoke jarnaɗe e tulotaɗe gofata rapper kuɗaɗo Allah émission meɗan yiide guel on so dañi guel ko heewi mbimini yiye ko heewi kadi tinen o meɗan yiide bufal guel ala ko haali dañde guel o dañi guel goto o haaɓe bandiraɓe makko dañi on guel o haaɓe sehiliraɓe makko ɗum ko fuyre watta ɗum walla ko ƴoyre watta ɗum walla ko fuyre watta ɗum rap ko wajade woytade mette miskineɓe rap ko wajade woytade mette miskineɓe mette miskineɓe gorko kewɗo mette jibinam koye mello saare nder commune serato maliba lamɓe pewnata mairuji ballata jowureɓe nafigueɓe jibinaɗo e mello mawni e commune sero soko mette tan ɗe wondi soko mette tan ɗe heewi holno neɗɗo mawnirta e mette wiye miijotako holno neɗɗo mawnirta e mette wiye ɗannotako oɗon ndewe sukaɓe tan oɗon punta oɗon mbiya gadde kaliseje eɗen pewno wuuro men wonko ɓuuri fewde wuuro ko wona darnude satoŋaji wonko ɓuuri fewde wuuro ko wona darnude antelaji cohli gorko joɗɗo laamu ɓuɓɗo laamu ganduɗo laamu baɗono Macky Sall ni malinu sokli ɓeɗo min mi wona baro fulɓe sabi mi wona yiɓe ka min mi wona baro fulɓe sabi mi wona lamɗo bonɗo min mi wona baro fulɓe sabi mi wona lamɗo Mali jowuro oyo immu so immaki wuuro ngo ngo ɓamtotako jowuro oyo sange so sangeaka wuuro ngo ngo sangetako lamɗo foof no immo jowuro oyo immo so tawi kon ganda bewɗo haala ni on so tawi kon cuusa bewɗo yettini ni on nafgeji gonɗe wuuro ngo ko kamɓe bonni wuuro ngo nafgeji gonɗe wuuro ngo ɓe jiiɗa ɓamtare wuuro ngo nafgeji gonɗe wuuro ngo ɓe jiiɗa ɓamtare sukaɓe wuuro ngo kalmade big so somen sare ɗum kay weeɓani kalminoɗo big so somen sare on kay haltani so wonno prolongation andu o kalfani e te o kalfatani wiyam gorko julɗo jambaro kala o gongo mo halta fenanɗo gongo o nat foof mam natɗo gongo o rewi foof mam sorɗo fenande woni foof mam rento fenande woni foof mam woɗɗo